jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Josar gonɗen joni ko waktu jeende ɓiije ɗo e Cincinnati tiyoni toon to New York toon to Nouakchott ɓe jarata ko 1h du matin toon to Téhéran no Iran ɓe jarata oɗo sa joni ko 5h du matin habaruji mon e ɗemgal Pulaar min ɓurɗo mawdude guiɗoɗen ko habaruji men ɗe États-Unis ɗum noon ande haalte ko fati kanko Donald Trump entretien mo selino waddude CBS ande ko fati administration Donald Trump ko fati immigration décision ɓe ƴefti hannde heftude nationalité ɓeɗo ken wona sappo e jeeɗiɗi neɗɗo ɓeɗo fof ɓe mbi wonde ko yimɓe waɗnoɓe fraude habaruji men international ma nawen toon to guerre gonɗo toon to funnague ɓeydiɗo ƴeewen gossodiral missilaji hakkude kamɓe Israël e Iran holto yarata e kadi holko Donald Trump miiji hen habaruji men ma nawen toon to Mauritanie to Mali hakkude kamɓe laamiɓe toon to Mali kadi e pelle wadboniyankoɓe ɓe taki mbi wonde fof ɓe nagga jowu men ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude ma en garti joni jañoɗen hen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Josar jaam hiire moon ko musidɗo moon Amadou Touré haalte moon ko addi foof toon to Washington ko siftinton toon hono kanko Donald Trump dimanche walla ñande samedi nde o wayno joɗinoma CBS ɗum noon ko caggal kadi nde o ɓen namdi walla nde o namdi yo mbaɗanmo entretien ɗum noon e caggal nde o joddi o hoɗo biyeteɗo Christine Keller nde o tawi kanko Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa on haala ɗe o welaka e kadi ene wayno ko gueɗe ɗe henna ko cempinoje kala ko haalanno surtout ɗeɗon gueɗe ko fati e woteji tan ujunaji ɗiɗi nogas gueɗe patuɗe henna haare ha on joni hakkude kamɓe États-Unis Israël e Iran e gueɗe kadi patuɗe ene ngallu leydi ndi e surtout yen gurdam ɗon wattidde ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa oɗo journaliste ene namdoma kono en même temps ene haala holko woodi woni Donald Trump kanko hoore makko yalti noon o yalti tugnade hande jayniyankoɓe mawɓe ko ala ɗum ɗo firti wonde ko nguɗo ko laamu gongu e samdi ene samiri seeɗa seeɗa ɗum noon kadi e sifaji donc toon to New York hono kanko Donald Trump ene wayno ko hande kadi ɗum noon ko ene wayno o yettima toon to New York tawede o ɗo en tawede final fate basketball ɗum noon ko hakkude kamɓe Knicks e kamɓe Sport ɗum ɗo fof noon ko caggal kadi nde kanko ɓalejo mo supportino en hono biyeteɗo Stephen Smith kañum waɗi ɗum nde winoma kanko Donald Trump o fotani arde toon sababude non seulement probléme sécurité mais kadi ene wayno ko addanta hoore makko kadi caɗele kono noon ko nde yiya tan ene wayno ko kanko Donald Trump o wullama toon no firtude hymne national jouete toon nde wiya kanko Donald Trump omo dari yesso stadium ko wawi wonde foof kanko Donald Trump e wiide makko kadi o caggal nde ɗum ɗo ɓenni o wi ɗum ɗo ko yimɓe démocrate en ɓe ngala koye ko kañumen mbaɗata ɗiɗo gulal kono noon ɗiɗo gulali ene wayno addatama wadde programme uji makko kanko Donald Trump toon ene wayno heddinoma ko Stephen Smith ko haalno ko widoto ar kono wi kanko ko garo par ce que ko joom Nick o joomum ko biyeteɗo James Dolan ko kañum invitimo yo ar New York tawe oɗo final ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump yiyama toon hay sindu kadi hono kanko maire mo New York Zahran Mamdani gargol ɗum toon ko ɓeydude kadi caɗele wonande sécurité wonde toon to New York ene ɗum haɗani Donald Trump arde toon to New York hande toon to Washington ene woni ko kanko Donald Trump laamu makko kadi ene ƴeewa oɗo saji ɗi opération ngaji mawɗi pour heɓtude nationalité yimɓe ɓe ganduɗa ɓe taki mbi woni mbaɗi fraude surtout ko fati immigration e climat ji goɗɗi ɗum noon kanko Donald Trump o wi wonde ko ɗeɗo gueɗe koɓe waɗoɓe ɗum ɗon kono ɓe guidorto ko surtout ko toon to Minnesota noon siftini toon ko ɓuuri hewde e wonɓe toon taw ko immigré ko yimɓe jeeyaɓe toon to Somalie e jeeyaɓe toon to Soudan e oɗo saha joni kadi sipamde caɗele ɗe o jogidi e Somalie naaɓe ene wayno ko yimɓe immigration walla yimɓe procureur ɗi ɓe ƴefti ko fati ɗaɓɓoɓe heftude nationalité yimɓe ɓe ganduɗa ɓe mbi ɓe mbi wonde mbaɗi crime aji ko toon puɗɗorto oɗo saha joni fati heftude nationalité yimɓe noon ɗum noon ko hunde nde wayri waɗede waɗanoma e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi waɗanoma kadi hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi e kono noon wayno ko ɗum ɗo foof waɗano yimɓe takkanoɓe hen tan ha ñaawa hen ko sappo e goho ka tugnade hande hill hande kadi toon to Washington juge goto kadi kañum hoore mum taw ko ancien président Barack Obama kañum toɓɓino ɗum yo wonde taw ko juge fédéral ene wayno waɗi ñawore makko kandi hande wiide wonde ko Donald Trump gueɗe kalisaji ɗi faweyi wonande ɗiɗo visa ji biyeteɗe HB1 visa pour wiide wonde ko kala ɗaɓɓowo ɗum yo joƴƴin kene wona ko famɗi fof temedere ujunere dollar o ɗum ɗon ko hunde yaɓɓude lawol par ce que ko fate ɗum ɗo ko wiyete taxe uji ko gueɗe ɗe ganduɗa ko congrès tan foti wadde ɗum kanko Donald Trump kadi ene wayno ko ɗeɗo peeje ɗe o waɗi ko hunde o yaɓɓi lawol oɗo juge noon ko kañum hoore mum kañum riwtuno en jamiroje makko ɗe wonno pour wiide wonde ko kala sukaɓe jibinaɓe ɗo so tawi jinnaɓe mumen ngala kayitaji potani hebde nationalité oɗo juge kay kañum waɗi ndeɗo ñawore hande ɗum noon tugnade kadi ko ummi toon to Maison Blanche ɓe mbi koɓe waɗoɓe appel par ce que ene wayno won ñaawo goɗɗo kañum hoore ɗum haalno wi wonde ko kala jamiroje ɗe o waɗi ko fate coggu ɗiɗo visa ji ɗum ɗon ko hunde nde wawi wadde ɗum donc ko wawi wonde fof en wonde ko administration makko kanko Donald Trump ɓene continue haare oɗo saha joni hakkude maɓɓe juge surtout juge saliɓe gueɗe ɗe mbaɗata ɗe taw ko juge fédéral
hande ton to Washington on kanko Donald Trump mo dabbi o do sa joni kanko gaddido ton to Sénat on kanko mo birtedo Jantun en wayni ko yo sek kala mo ganda républicain sardi en chalido vote kala kulal ngal dabuno yo won ton biat dum ko America Act non ko America Act non ngal don kulal wi wonde ko kala neddo mo garo wod il faut ko adde carte mudum dentité wala adde gede go kolloji wonde kanyu hen ko citoyen e kadi wonde ko kanko Donald Trump wi no wonde ko kambe Sénat e be gittu kulal gongal ton bi ngal wonde ko kala ko woni loi il faut ko be daña fambe fu capande jeegom neddo temdere wonde non sadi yanko il faut be daña capande jeegom dum non woni ko kanko Donald Trump wi wonde ko yobe kutoro majorité dum non hunde ko hunde ni ganda Jantun sali tawde kanko Donald Trump wi no ni ko kala serden ko gondo ton chalido yantude makko kanko Jantun yo sek dum Jantun non wi wonde ko do sa joni dum non ko hunde de rewata e kadi ko hunde de wallatabe kambe républicain wonbe ton to Sénat siftindon tan ko Jantun gila tan woteji bannodi tako primaire bannodi ton to Texas surtout yenno ko kanko Donald Trump do subi hono Paxson yo yandino hono kanko Jan Ponnen en wayno ko Jan Ponnen ko kanko Jantun gardi Sénat kanko on support no no Donald Trump sugurno Paxson en wayno gilden ha urene woni hakkunde mabbe kambe weedodi bay cakkitoɗen habaruji men États-Unis ko analyse mo ganduɗa kamɓe jandiyankoɓe mbaɗi ɗum noon ko caggal nde kanko Donald Trump christian mo wadduno e CBS ɗum noon nde wiya wonde kanko hoore makko mo sengdi micro ji adi o haaliranno e kadi omo ummi kanko hoore makko mo yalti moppiɗon journaliste uji ene woni ko guila nden battane muɗum hollama wonde ko kamɓe jandiyankoɓe mbi wonde ɗum ɗo fof ko sifa wonde oɗo gardiɗo leydi walla gardugol leydi no ardori ni woni koye samde haalaɓe ɗum ɗo fof noon eɓe kolli hen ɓe mbi wonde ko non seulement yimɓe jeeyaɓe ɓe liggotoɓe gouvernement makko ɓe kamɓe fof ɓe liggey mabɓe ko welnudemo kanko Donald Trump wadde ko yiɗi wadde ko yamiri walla wadde ko welama e kolli kadi mbi wonde ko républicain ji wonɓe ton to Washington kañumen koyemen fof jejjiti walla mbaɗi erreur e mandat mo joguino hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi e oɗon mandat ko pour wallude leydi ndi ustude ɗum e caɗele kono en wayno oɗo sa joni ɓe goni koye wallude Donald Trump kala gueɗe ɗe ganduɗa en ɗe o waɗata haysinde ko gueɗe ɗe ganduɗa jaɓɓude lawol ɓe continue ɓe mballa ɗum taw ɓe mballani ngaalu leydi ndi yarude yesso ɗum noon ɗum ɗo fof noon e kadi sifaji makko kanko Donald Trump haysinde wonde oɗo sa joni woni ko haysinde oɗo sa joni wiyata tan o ardi leydi ndi tan kene wona sappo e jeetati lewru ene wayno ko ngaalu leydi ngu hande ala ko wayli hen e kadi ene wayno ko kala ko wiyete doole wawde sodde ɗum mbiyata inflation e kadi yimɓe wawde ɗumen dañde kaali ken mofta ɗum ɗo fof koko ɓeydi ustade e kadi ene wayno oɗo sa joni hono kanko Donald Trump support makko ko fati public nene ɓeydo bonande ɗum ɗo fof noon ko hunde e sifaji kamɓe jandiyankoɓe mbi wonde ɗum firti wonde ko laamu gongu e yanirde seeɗa rabe selabe hertobe radio jol sare khabruji men international gidaden ko tonto funangi baddido tungnade kadi ko winda tonto journal AP News on kambe Israel na e kambe Iran na be tungnade kadi ko Donald Trump haali bi wonde Israel wonta hankati fellude walla neddude bomboji mum tonto Iran dum non e wayno ko kanko Donald Trump kadi wi wonde ko Iran na be poti kanyumen dartindi kala bomboji mbaɗaton ko way wonde fo en wayno ko kambe dido fof odo sa joni dedo leyde li fo be dartini gosnidal mislaji mbaddanno dedo balɗiɗi bendu tungnade hande khabruji gomiri kadi AP News on kanko Benjamin Netanyahu e kanko Donald Trump be kaldan gil hicen dum non ko ciagal de kanko Donald Trump huccino jani ko wi wonde ko o dartinino walla o yamirino kam Israel na otobe jopto misilaji di ganda Iran welle mabbe di dum non wi wonde en wayno ko kanko Donald Trump no halirno dum ni o wi wonde ko kam Israel na be ngala choix der ko jabti non kanko Benjamin Netanyahu o wi wonde ko Israel na be kalande neddo memi dum ko jopto dum non ala bawda dum fo non en non ko hollude odo sa joni wonde ko ure nan continue nan fuda hakkunde makko kanko Benjamin Netanyahu e kanko Donald Trump ɗiɓɓeɗo ɗiɗi fuddinoɓe guerre gonɗo toon to Iran momin goni oɗo sa joni taw ngala justification mo mbaɗani yimɓe muɗum donc jiita ɗum ɗon hono kamɓe Israel naɓe mbi wonde ko bomboji tati berlanoma e soldateɓe mabɓe toon to banggue worgo Liban kono wani ɓe jabtaki ko wayno fof ne wonde ko kamɓe Israel naɓe tugui hanki ha oɗo ñalawma nde ala fof bonande ɓaɗi toon to Liban toon to Gaza noon ne wayno ko kamɓe Israel naɓe kadi ɓe mbawi wadde au moins yimɓe joyi ɗum noon ko caggal kadi nde kamɓe koye mabɓe ndeɓe bombadi toon to Gaza hande toon to moynore hono kamɓe premier ministre mo Pakistan en wani ko hanki kanko ne hoore makko waɗino noddango fade Israel naɓe fade Iran naɓe kamɓe fof yoɓe gustu fitinaji yoɓe deƴƴin jeyli mabɓe ɗum ɗo fof noon ko caggal nde kamɓe Iran naɓe nde ɓe bombardi d'abord kamɓe guili bombardude toon to Israel e wiide mabɓe kadi ko sibabu Israel nen continue ene yana toon to Libye
tonto Mauritanie tumnade ke kabruji bindida ton bindadi ton e kasata cadele mbadino tonto kudel dum non tonto commune gondo tonto tokomaji dum non ko ciagal de gelodi jani ton naati ton e gese didon gelodi kadi kambe remobe mbaddi men fourier no laawol yamiri e kono wayno ko ciagal mudum kambe gendarmerie ngari ton bi wonde ko didon gelodi be nangi yo goppis dum non be goppiddu men de goppiddu men kadi didon gelodi kadi be nanguno banno fourieruji naati kadi e gese bonno ko yimbe ndemanno do fo non ko hollude wonde ko cadele gondo diwnuji gondi bange worgo mursen hakkunde kabbeedo remobe kadi beedo jom jawden dum non kadi ko hunde nganda kasara e wi wonde ko holno administration mursen holno odo saaju ten holno wawi to famnir yimbe sipor mo jogini yimbe beedo yimbe jom geloden e contre yimbe ko jom kesse dum non kadi ko cadele badde tonto kundel département tokmaji to makewdi hono kambe malinabe mbibe mbawi yande yimbe wad boniyankobe hewbe beedo yimbe wad boniyankobe nan be mbi wonde ko be jani men diwnuji gondi son to gawo e kay tunal hande kambe forces armées maliennes ko be kal be mbi wonde be mbawi warti au moins ko fambe fo capande joyi na daw ko yimbe wad boniyankobe nam son dum non ko état major mabbe haali son wi wonde famna yimbe be en der mission ngaji di jogi odo saji fatere jewde holto wad boniyankobe ko territoire malinabe fof be mbawi haalande yimbe wonde ko nyande samedi jeegom lewru juin be jani nokkuji kewdi non ko bombardement ji par be dum par ko avion ngaji di non nokkuji limtadi ko en gawo e ko en kayen donc e wiide mabbe kadi bombardement ji aden nyani ko groupe goto gondo yimbe terroriste en wonbe son nokkuma wodani to wiete dor non ko bange worgo hirnangi gawo ciagal mudum kadi mbi wonde ko e der région kay kadi be bombardi nokku biyetedo sandare be mbawi kadi riddude yimbe hewbe kadi taw ko terroriste ji wonna be dido nokku communiqué gumido état major Mali Management international cekitoden ko fate sport tungnadi kadi ko winda ton to journal BC de Sénégal bon arbitre goto taw ko somalinaji pono tawtere coupe du monde bado do États-Unis tugi sappo go lewru juin ko yiyama rutinama nyande aljuma bindo en ciagal do yetti ton to aéroport gondo ton to Miami dum non Florida o mino non ko Istanbul tungnadi hande FIFA ko ali mi wonde ko kanyumen ko yimbe batta intervention kala ko fate yimbe be liggint nasobe leydele jabbotodo ko fate événement ji ba nien en wayno walla leydel huttubi kala ko fate dide événement ji ko kanyumen jogi lawul kala ko fati ule mumen immigration kono tungnade hande ko be kali tungnade hande kadi en wayno ko kambe FIFA ko be kalde police immigration walla AFP ko alde police immigration mo États-Unis be bi wonde ko nyande aljuma jeegom lewru juin ano kanko Omar Abdul Khadir no wayno ndew yetti aéroport Miami ciagal nde be mbadi enquête be tawi wonde ko won gedde waddi dum non ko tanwuji bendude dedon geden kadi modo sajon jabede jabanede visa pour nade do États-Unis dum woni donc kambe FIFA wala sajon be bi wonde ko kanko Omar Abdul Kadir o emano wala sajon wa tawe de coupe du monde bado o États-Unis Canada et Mexico adum non sibabu ni immigration routine tunade bandirabe selabe hedotobe radio sar khabru min jogono demgal Pulaar e odo jamma altine jeetati lewru juin hitande ujunaji nogas jeegom gasi hala bien bal jam ko musidmo no amatur halde non on jarama